ñeen wone jëm hiira modon gungul min cëlnu min jetti on wo yonti waxtu jaayna min yaangi dem gal pular ngardi di jaayinde ko ni way wonde hande ko buri tan dowlude leedi di ko dowla senegal e leedi mauritani ene wayna oro saabe jetti peeje dum don non kad do leedel amerique kambe mbi oro saabe mbadi leedi mabbe gonka kenyaraka trump kadi wi oro saaye be jalti 55 milliards khalis sepa dum ko ngam wawde habde e oro rafi e don o yamri kadi kala ko fatto bangi restaurant do defere nyamdu wala bar e njarameje discotheque yi to bangi welnere cinema ji magoji dum don fo wi oro sa en wayno erama yuudu ton to leedi france en dum do woni titonde musulbe jayen men hande e ngani ko titonde musni hulbinide en uccande joni joni so hawre welede allah faccirde jayende en biden ni lamdo dowla men o holli hande aset wonde e be jetti peje uddude dennangal dude ganda to bangi leslese non e jabi hatirde dum non ma duma ken tolno e jontetati dum non ko ngam tan habde o do raftey o do sa ko kulbidino be kulli non lamdo leedi ndi bi dum don fuddoro sawrele dal ko nyende altine kargul non kala ko fato bangi dille te ganda ko rendoji dum kadi ma wad ken tolno e balde chapande tati yowde kadi kala ko fato bangi dido dedo laadi ndiyam garnoje ganda tay o do sa dum do fojja ko pellit lamdo leedi ndi xalu noko saha ndem badi jonde lamantiri habde o do rafi e bete do coronavirus titingul calculated bangi loskoji to bangi cellale keri to bangi leedi to keri to bangi kada weo dum do fo jia ko pellito de vejetti Macky Sall o wi ma o yow kala ko fato bangi o do saha dabobe kay reñ ngam yaade tontu makka en hitande gonden de dum do non holli kadi ko non kadi e be do dillobe to bangi dine annabi isa o wi non to bangi feto meden independence wodi feto to bangi jeetare men nay liwra bi hewno wadde o holli dum no fodi jia ko e odo sa ko be njowi o wi non to bangi on don fet e non o wala te tan ko ettugol to bangi kabir kon dum wala to la morgo dawlo e wiide lamdo leedi ndi o yeri mo non hiti faabe dine to bangi ada yo mballu mbere ganda de do pellite hadde dum don en wawa kadi e dent dum don mbere en wawa latade o wi non odo sa kam to bangi ko teska e leedi ndi yimbe nogas en man ko ben bindi fi o bindira o sa yenede on do rafi dum non ko aljuma sappo e tati lewru mars tay dum don wayni ko lamu leedi senegal be kolli non ko buri en heewde e odo sa teska ko tontu touba non ciagal dakar ko wuro erugo heewde to bangi hotbe en leedi senegal en non ganda kibi odo ganda on don senegal naaji ummino tontu itali ko tuno adri on don rafi biredo coronavirus be kolli kadi ken tolno e yimbe sappo ben odo sa teska ma wondude on don rafi dum non ko e sahande on don rabibe e wilgal do jagorgal kal finangal cellal e nattugol besbab lay juuf sar dum non ko sahande udditu den non jonde woni non dido kadi janam on do rafi en wani do kuno ono sa ben don dido kam e der yanabe ben don kam dañi raha cilli e wi kanko monsieur sar e o sa non to bangi tungul was ben pitel men kujunaaji njoye temede tar der winderde dum do non ko cetal hakule del jargal to bangi cellal yeltini kol don cimtol ka en garta do e kasga do e kasga en wona peje jetama taw ko peje tide wonande ganda kirul leedi ndiyan e ngand do ko taccirde be iri mo non dendangal ido elwaji goren fu ganda odo sa yo waw ganda heddade galle mun heddo galle mun kadi ngona e jangude losongaaji mun battatan hakille aji e koy mun demaje en wayno to bangi kaado hala kala en wayno hol ko cimtul ngol balanta en emal cimtul ngol jamiyi rekordi fof ngo cimtul ngol mbadal me ngo modade e kongol sous-préfet ma arrondissement mo kaskas holliri wonde am mesureaji di ganda hormade ma hore jo leedi o jefti dum ko e ganda enen fof eren poti ganda heddala den ha tent non e dido postoje fronte labi me keri me den woni en der leedi ndi do jokkindirde e leede le godde holliri do do tumtel me den de hono tufnde juude jabe e tufnde kaskas do do woni tufnde je didi ganda hormade woni officiel e tumtel me den de dum no holliri be do ne yimbe kas so jeddi taccude pour ko rewde ko di don tudda hande non o wi won peje jeftama hen tigiriki pour ganda waro kisal yimbe be ma won ganda hor ma material gaddere pour wawde wadde detecter be do yidbe taccude so tawi eden gonde on rafi wala gondane e do na rafi di go mesureaji di ganda da hor ma do o jefti dum tigiriki o wi ma waw wadede di don postoje o wi non o ma eri yimbe be horombi ene ndaba e postoje di ganda hor ma do no
kuji di ganda ta wona poste officiel o kala jiddo yaade kadi yo rewdi do poste kadi o nagimi yimbe be kadi de ustara kadi de don kadi ya ngarta o ndo ustara ta ta fi o ene hulbini ndo fi o erima kadi sukabe be woni elwaaji di kadi de tindoto keddo galleji mon njodo mbada revise be modo be examen be njanga kataaji mon be woni be mbadani examen be kadi o tinni erima dum ani yo tinno ngal keddo galleji mon mbawa ganda hormade wadde revise no hanirte o ko fate lumoji di o gonga wala no fate koy dillere pouvoir de danje wonna ngal o dum fo non kadi ganda enam kadi woni nokku do ganduda yimbe hewbe ene kawre hen dum tata ni yimbe ene kawre hen non o mo eri yimbe hay so kadaka yottina usta kadi o don ya ngarta ha tentinonde e don gese parce que don no golle sabu dum wonna o do rafi kulbini da hande o hay goto anda do umre o nyaago tan Allah yo Allah itenen dum e ko non on nyaago Allah yo Allah itenen dum ko non ene wayno odo saha falade buri safrade ene wayno neddo bani adam dillintu sobabu tan dum non to bangi chalmudiral to bangi ganda sodade dum non kadi goto fof kadi so tawi woni article ni men ko wasiyaji tan ene wayno man fo yettu sabu kadi sodo julum dum non dembe nyaago Allah tan ndalla hisna de ndangal windirde yeltina odo rafi e der windirde no didorno Allahumma amin non tigi neddo so wima a wedi dum jungo salima halawi ara nangal dum parce que dum do fof ko ja ko mesure di ganda hormat pour kisal ay yimbe be donc so neddo wima ara njaafu da kam tin anne yafu dum pama kono no woni tan ko yidde ganda hormat da enen di fof ko danje e jam donc so tawi wima tan assalamu alaykum kaden do se ngarti kadi codo den no hanirte nem no podden sodarade ni kadi enen kadi usten kadi jaahu yaatu dum no jandiral gal no hanirte parce que dum fof de wodani de ani ay gori yaako non dum no tade ari enen halama kadi donc kadi don hen yalla war sutura jaran seydi jeng ko jalmu nyandi dem gam tuwa on jotta mon jarnama lawul chapande jeedidi e jeenam biwol dum ko daka mo madina gunas dum don dirtinama taw ko yemirode khalif general mo madina gunas cheikh ahmed tijan ba dirtingol dum ko esan lamdo lindi wi or sa del ndangal ko dillete to bangi dente dum yoyo ha tolno e balde chapande dum non ko gam tan o sa jewde mere man baw ganda dartade o do rafi biire coronavirus sabu no gasidi neddo o do sa en jana on rafi dir leedi di daka mo madina gunas ko pamen ko joljole di ne mawde te ganda oro saha be kewi ko wondron ken tolno e balde sapo te dum do non ooyi sabu ko gila hitande temet jene chapande nayi didi te non ene wayno koy e ngayamirore e cheerno Mohamed Saydou Ba pellite kadde ko kadde ko fato bangé denté dum en souliya dum do non ko ganda wonande o do rafi e guldo lawol be bi ko khalifural galle besku cheikh oumar foutiou kambele be yetti e pelliral ngam hadde e ganda o do rafi be koli non o do sa hadde wadi kala ko fato bangé dilli to bangé dine e wonande e rendo mabbe dum don kadi en wayno o do sa wadi hadde o wi non dendangal besku den yobbe do to kala ko fato bangé jamiroje umuride e lamu ha tinte yarubi to bangé cielal be a jun ko dum keddo den jawgal men kalfinangal cielale naftugol besngo wi odo sa mo yaltin ken tolno e temedere les dum non nawete ko tonto hopital sukabe to jam nyaajo dum non ko ngam so tawi tan won tumado je ganda yenede on do rafi baba jonyede ton ablaye jussar ko li ngal do peltal non ko esa ni ngun e batu to bangel la mantiri e odo rafi bire ko na virus ton to la morgo dowlo o gollorde ngal don jawgal be kulli aljuma won do sa mamma e balde garodi tonto tuba dum ko nokku ngam wawde safrude ben don yanabe odo rafi coronavirus be do non odo sa yanabe on do rafi en manabe chafre e nokkuji kewdi ko fato bangi chafre ko fato bangi rafi dabo ha tin non hopital universitaire mo fal tonto dakar dido en man ganda e nogas wiabe ganda en gonde on do rafi be don dido be kam dañi raha e wir ngal don jagorgal odo rafi non en man ganda ko buri e tentu tan be bi o sa tongul ko wari ko ujunaji njoy e temede tar e der winderende dum non rokki dum ko chal kalfinangal chellal balli e dental winderende en tato jewama tawama ene gondi e wala rafi dum ko aset hande hawri ko sappo nayi dum non ko jogi do kongol jawral kalpilangal cielal Aloysi Waly Diouf kanko rokki on khabaru e ben non tato ko cugolil jarwele duubi didi e wiide kanko monsieur Diouf goddo e non ko danni yanki te ganda umurno ko tonto on njafodon ko bi danni yanki damno do yimbe tonto ite to Touba taw non ko Italy te on don tawno men wonde on do rafi dum ko alarba benno do en o holi non wonde do sa goddo jeya ko tonto Espagne yar ko duubi chapande jeego
e ɗon umbe artino to Dakar ko ñande talardeen ɗon hori tara wonon be kolli woro sa jeeko to France yaare dubi capanɗe jeegom e jeetati e wiide Aloysi Waly Diouf on hori ko toon to ñaanin ɗum ɗon koye falde nde mbuur ɓe kolli noon ɗoɗo sa to bange noɓe kufri ɓen ɗo ɓe cellani ne rewi lawol e nogas ɗiɗo janam on ɗo rafi e ɗiɗo e oɗo ñande lewru mars oɗo ñalawma mo kalten ɓe kolli wonde oɗo saha ɗiɗo ene wana ganduɗa teskama ɓe ɗiɗo ɓe noon ene wayno jafoɗon ɗiɗo ɓe kolli ɓen dañi cellal e wiide ngal ɗon jagorgal ɓe kolli noon ko ɓuuri hen hewde teskaɓe oɗo rafi toon to Touba ene wona tawi gonɗon wuuro ɓuuri hande hewde yimɓe caggal Dakar oɗo Sénégal naji ummino toon to Italie ko kanko ganduɗa adori on ɗon rafi ken tolno yimɓe sappo ene wayno tawama ene gondi hen toon to Touba caggal nde oɗo ɗanyankiraɓe ɓe wiide ngal ɗon jagorgal Abdoulaye Diouf Sarr ɗum noon ko sahande uddiri batu to bangue lamanteri habde oɗo rafi biyetee coronavirus en kuccantu xabruji meɗen caggal leydi ɗin sawo rewlede Allah koye sawto musidɗo men Demba Dieng jaam hiiri jaamde jaam hiiri lawol gongol kabru men caggal ha joni artuɗen koye oɗo rafi biyeteɗo coronavirus toon to Douwla a Mauritanie ɗon o Mauritanie aussi ɓe ardiɓe e leydi ndi ko fattude oɗon rafi ɓe kolliti oɗo rafi mo ganduɗa OMS woni organisation mondiale de la santé hokki ganduɗa hoore maɗa woni épidémie mondial rafi ganduɗa hoore maɗa ko aduna o kala tindana ɗum oyo noon comité interministériel taw joɗima hakkude jagorɗe taw joɗima pour wawde wonande wadde évaluer wadde ɓedde oɗo rafi biyeteɗo coronavirus ɗum noon ɓe joɗima e batu mabɓe taw ko batu kañoragu no fewi toon to gardogol hoore mawɗo o jagorɗe o kaɓe ndeɗon jonde ɓe tongui hen tigui won mesure ɗi ganduɗa hoore maɗa ene poti e ƴefte yami o rewede ha ganduɗa mata ha tengte e ɓeɗo sukaɓe janggoɓe e ɗiɗon école aji ɗum noon yo udde fodde e yontere noon ade kadi ɓe mbaɗa kadi numéro vert kadi e disposition yimɓeɓe ɓe kolliti noon gouvernement on tinni tigui won yimɓeɓe wonde ɓe ƴefti service mabɓe ko fattude e senta kay kadi ɓe yimɓe laamu ngu ma ƴeftu doole mum foof e ngaluji mumen pour wawde wadde mobilisé ganduɗa hoore maɗa ko fattude e oɗo rafi biyeteɗo coronavirus communiqué jaltude on tel ministére alo ko ni way kanko jamawɗo jagorɗe hono Ismaïla Bedda o Cheikh Sidiya kanko artino ɗum ñande aset hande nde subaka réunion mo ganduɗa hoore maɗa ko batu hakkude e jagorɗe taw ganduɗa fati koy wawde ɓedde oɗo rafi biyeteɗo coronavirus kanko oɗon comité noon ɓe ƴewi oɗon situation moɗo hande pour wawde hadde oɗo rafi nde wawata rebde e nder tigui rigui e nder leydi he ɗum noon ɓe kolliti ɓe mbawi e dañde hen neɗɗo goto hawrude dañde oɗon rafi biyeteɗo coronavirus e Douwla a Mauritanie ɗum taw oɗo taw ko OMS waɗɗum proclamé fatede oɗon hande noon nguɗon batu comité o woni yamiri yo ƴewte gana ɗeɗo mesure aji taw ko jawɗi jatiɗe dow taw ganduɗa hoore maɗa fatti koy e cellal ha tengti joguiɓe ɗum ha tengti noon e sa hande o ɗiɗo mesure aji ɗi ganduɗa ƴeftama fatude oɗo rafi jaltuɗo taw ko ganduɗa hoore maɗa nande aljuma nde ɓe mbawi dañde oɗo o jeeyade caggal leydi ari ganduɗa hoore maɗa hollama tigui ene wondi e oɗon rafi caggal nde waɗa analyse médical ɗe ɗum noon e fati e ɗum ɗon noon ɗeɗon o golle service mo santé spécialisé joguiɓe cellal tigui taw caggal cellal kiringal ɓe kolliti noon ma mbaɗe investigation wonde ƴewde kadi wittoji ha mbawa taw ko luggiɗi guiɗade no fewi no fewi woori wonde nadde e nder leydi ndi kadi taw ganduɗa hoore maɗa ummiti ko ɗeɗo leyɗele nde ganduna tirigui ene waɗi coronavirus ɓe mbawa heftinde ɗumen no hannirta ni taw kadi eɓe ƴefta ganduɗa hoore maɗa wona peeje taw jokkodiral hakkude ɓe noon kadi avion ngaji ɗi e ko way noon nadde e nder leydi Mauritanie ɗum kam ɓe ƴefti hen ganduɗa ko peeje mabɓe tiɗɗi ganduɗa pour wawde hadde oɗo rafi hoto rebde no hannirta ni e nder leydi he caggal oɗon situation noon gouvernement o felliti hande o e dawal muɗum ɗiɗaɓal ngal pour haɓade oɗon rafi taw
taw fati koy strategie nationale dum non habade o do pandemie dum lobe kulliti tigi mabbe jeftudu mo mabbe jeftude do gede be kulliti dum ay yimbe be mbere en baawu ganda hol mata tugnaden no halnertini taw ko kanko horejo leedi o xono monsieur mohammed awul cheikh el gazwani kanko jeftidi de don page tigirigi ha ganda hol mata do mesureaji mbere ganda hol waawa rewede mbere o do raf ina wasa a rebde be ko ardi fof be don wondube o don a raf taw ko be tagal leedi be baawu wadede en ko gorde be taw ganda hol mata ebe ebe jeewe taw ay gorba lata ko be fodde balde sappoy e nay dum non be fof be madete isolé totalement woni be gondete madete nako gor taw ganda hol hay gor yettata ko be kam kadi be bawata yaltude dum non fati ko ganda ko peje de ganda gouvernement o jefti dum ma pour wadde ganda hor madde wadde approprié kadi e ngolka hande o de don mesureaje dum non ko ardi kadi ustude kadi do kadi e be ustude e be dugul den ka ganda fat bangal to cellal ha tenti non e don nokku di ganda en woni passage frontalier woni do wonan nokuji e yimbe en tacciren o bangi to keri de be kulliti non di do mesurade deftade en der nade en der leydi Senegal ma mado ko nerde mu tan jafodon ma madum kontrol no hanirde bangal to cellal ha tenti non ganda horma do be don natobe en der leydi ndi o wi tata bo ko be fatude e di do ecolaji woni etablissement scolaire du public et privé fof ecolaji ka fa fatira kad universite di institut di kanji fof ma de uddu fodde yontere so tawi non be mabbe yaw so badi reama reexaminer wonde be jewtima de don golle so tawi ganda o don rafio yari tiagal be jaw kartes tawi di don ecolaji en bay uddi de wala ala no layo ko kala citoyen kala neddo gona lan en nyaaga de ngada jeftare mesure preventif de ren toto o don rafi so be kulliti non ko de delte de don fatude e fest vidéo ha ko tengti kadi e ceremonie di ganduda en rendina yimbe hebe kadum kam ko yo natu wonande de won nokuji be ko lisi naga wadde e numéro vert ou numéro téléphone mo ganduda taw kala djido o don rafi en wawa noddude no hanirteni e autorité djidi woni 1154 no tongode ne sapo go chapande joy e joy dum non mabbe ganda mabbe mbad yimbe be e situation men pour wawde ganda horma da hebde kabruji fatude o don rafi o sa hande non gouvernement o en eri yimbe be tigi tigi de ba djiftude de do peje mo ganda horma ko djubude mbere ganda en baa ganda horma da saudi e do rafi bere ko nalif dum non de ganda fatude e serviceaji et la mo ngu no defti peje mo fo e mo ngalu mo pour wadde ganda wadde mobiliser ha fatayn to no do rafi de pelliti non hande o de wadde annoncer be kolor yimbe be ko yaawi ko yaati kal ko hesdi hen kadi fatude o don andede ko wi non e be nyaagol Allah tan de rendaten e ko non to lead France e rewno demba pour mbawa itude kaas ndiyam en won be kulli kambe de be mbadi tabal ngam habde o do rafi be kulli non dawal tarbal ngal ko ni e lamngu wi en won ganda o sa to bangi lamngu holli en won o do sa asset sa po ne lewrdu kala restaurant wala bar discothèque ko fayno cinéma woni mo goji be do fo e o do sa yu uddu be kulli non to bangi jeegudi kambe de dañi ko be meminen ko non woni ko be jettil be mi ko en magasin uy jeegi ko fatu bangi jamde wala ko fatu bangi pharmacie yewbe ko fatu bangi bankuji biroji jeji ko fatu bangi simmi wala yewu ko fatu bangi essence e dañi hen ganda o do sa accitabe ngam mbawa ko jokkude gollo men e wiide Edouard Philippe tiagal nde be pamdini kene tolno e jonte o do rafi coronavirus en wayno beedo gol beedo yenabe on do rafi lamdo leydi amerique filli wi o do sa wadi ganda leydi ndi e gonka kenyora dum woni etat d'urgence o non dum ko haabe mbawa o do sa yobe accif woni yo be dabbu ken tolno 50 milliards mo dollar dum en wayno ganda rendine ngam be baawa habde on don rafi en wayno tay non ko jojjande lidi abri demba dum do wono kimin den rumdade e joljol tiagal lidi nanti ki mo do mar yalla wadde en jamo ran jurbe kala amin toro to bangi edo wayno e khabruji meden der leedi ko adinde eden benna ngam wawde yaade ton to nganda gede juri to bangi cioftal balli en ngata ton to medidi njaybe te nganda ko hotel biredo
hotel dilok fa to bangi jippinde hobbe en wayno dille mawdi to bangi gonko e to bangi jillitaare dum don ede lati batten ko kettoden o do musir ta ittuno hala makko ko musir men Mohamed Labadiabi do bijoy joni wono to bijoy ne auditi espace adunam ko ko nokku pour what de sensibilisation l'aider na fa l'aider mantere gandi imbe sukabe be fudima arde wa des visites to boko be fudima arde wa des visites wa ludemen a ou de l'aide na de uberga ke auditi uberzo to bi to bi dizi clim solaire na auditi restaurant wa ni wa ni le bi didi nyam de ko nyam de naturel produit local à l'engrais hotel auditi mo imbe be so sebeji wal diga journée wal réunion batuji wal wal de aubergine wal wande ni jugi restaurant dum non katranden ko Issa Diallo jettuno hala makko musid min Mohamed Labadiabi non ko tagal ndebe badi jipporde en kettimo haali ko fa to bangi gon ko ledde e wadobe o saha yettrobe on don auberge ngam wawde hutrade gal don gollorgal dum non batte nan ko cene nan kadi jol jurid bangi choptal balde jol choftal balli jabi dum ko Mamoudou Ya Thiam Mamoudou Diam hir kebla da hande bandirabe fannu choftal balli adam hiri Oumar Gueye hande ko tobere water tan o tobere ne kadi ena won choftal balli ha gonum kadi e coronavirus o ref man gan da kalte hande e windere kala hande tagalnde modlendi arde jonde yetta hen kule gan da hen hadde kala fiori e bangi dente tagal dum ministre des sports kadi holum kadi jodima e arim federation ngaji e Senegal kambe ne kadi be kaldi be nandiri ministre jetti denna ganda jetti deuxième ganda hande kala fiori e bangi putti ciotar balli hadama halabe ciar e der wertango leedindi kala dum non non to bangi football yo basket yo cipri yo kuf hankadi hadam hatim makam liwru do kam liwru ummade aset hande do har do tan ko dum fuddi alani fadi ha jango do halat do do jonne ka sido do non fuddi wadde Oumar Assane Sall jabi hankadi kam do e lewru kala fottirta ciotal balli koko kada e wertango leedindi wadde kay championnat mo Senegal Ligue 1 Ligue 2 championnat jifa ko kada non kadi komba sipiro hakunde papa Sow e site on komba na kadi kam kadi dirtinam haadi kadi o saha halewru ndu kam ben on saha kadi bete jeebe hol sifa kadi on saha tu goddo o mbete yowrende jokkat wala hankadi ko ono ko ngati yo her non so jang inshallah de tam ciofsal bali hore bir eden damni inshallah en kaldi kam en nandiri e maître Augustin Senghor kam ko ardi federation kam football en njagilni so gila dum do kewani gila kaf dirtinani potitde en kaldini e makko kam ngam yidi yefrude makko ko bonbon ko fokto be tari to be adane de ko fewti e heblo barode Senegal pour no heb awrude e Guinée Bissau tobere dimere de ko fewti e sukabe be dañan dubi nogas be ko nawi ray ton to Arab Saoudi to tournoi Arab tata bere de wonno ko fewti e bangi tournoi mo ganda mono dum hono rewbe be ton to ganda selon kon hande o sa kadi wasra kal sol debi e jogol puttitde surtout kam to bangi dirtingol puttitde eliminatoire kan 2021 kadi hadde kadi hande o sa wala kadi jogol championnat mo Senegal mo Ligue 1 sol jabi jango umade 6h10 fay secteur sol jabi e halirde e rendo kasga mo ganda ko maître Augustin Senghor kanko president federation Senegal mo football so Allah lamdo jabi jarama Mamoudou Ya Thiam joni kuccantudon rogel men sakrinde ngo jewdi jayne di tay ko jogidu wete nda pahol ko di bindi di kal tan gede odo rafi tebe ko lissa po jenaayo leedi Senegal woni tongul ko yela do edo cedel ko fato bangere covid 19
be kulli wondo do sa cenede jettima tudde o to bangi oraf be kulli non hay saprobe en wayno dañi hen rababe sapo go tay ko yela barol fi e leedi senegal chapane yedde go dum don ko tumabe dum ko observateur be kulli sapo jena kam en wayno hanki tay ko sapo go njanti e jeerro wodno ben dum ko jaynden don observateur yeltin dum be kulli consulement senegal ton to madrid wala espagne ou dav be do kadi wonbe do jordi leedi men ton to dakar go den fu ngada wi yo yimbe mudum jantin to bangi to ngol hoto en be kulli kadi kaf yewi dendangal ya ngarta to bangi kubira ko leedel tay ngada ko jopande hitadu leedi no gasi boy wiide de quotidien dum madel las windi wi o sadi kam kululi mawdi ngone leedi senegal dum ko tiagal de sapo go teska njala modo rafi joko gol laide odo rafi leedi senegal odo sa leedi min wondi ko cedele wiide enquete be ngaddi odo sa to bangi ngob gol odo rafi box papliti to mun ko tuba buri hewde ngada ko fato bangi be do yanabe tay ngada sapo jidi ko ton ngodo wuro tay ngada odo sa libre mudum beedo gol ko sapo go en wayno mo sellani ben o sa nana jonya ton to daru marnam en jeegum heddi be nawama to hôpital Farmo Dakar Touba e wodo sadi e cedele wiide jande sur quotidien min jetti on musidbe teddube min jaarni on e teskade rewidade jaar men ya jeede demgal pular en wayno to bangi gardini jaynde ton ko do rafi kulbinido teskindo en wayno e der leedi senegal e leedi murten be kolli e jetti peje ngam yowde kalfa to bangi jangin amerika kanyum bi wala sa ko ngonka kenyaraga chapon je milliard sokla ngam habde o do rafi e to france be kolli ko uddugol restaurantji baru ye discotheque cinemaaji be do fof mbi uddu ton to leedi france musibte dum do wonno to bangi titorde jaynde den nyaako allah suwar taala jogi fof katan fof e mon fof do tulni yo wad duwa Allah ni jabante duwa yo Allah riwto do rafi yalta windernde halaba cer Allahumma amin.